Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe, en garti kadi e windande men wattore 15 Dental Dina TV. An mo jeeyanoka heno jata ko to wiyete YouTube, binda Dental Dina TV jiya mbaɗa abonné. Hande windande 15 eɗen janga daridu. Oɗon gandi on jangino saridu, sen namdama holko sirni saridu e daridu, mbiyen saridu ala toɓɓere, so toɓɓi wiyete ko daridu. Kono bindino ko goto, ko sirniɓe tan ko toɓɓe ɗe, no saridu wano ni ko non tan daridu wayi. Kono noon ko toɓɓe ɗe ko ɗen gaddi har feere nde wonti daridu. Ay ɗo woni da o, to woni reedu ndu, wiya daridu feccuɗo so adima yo wayni hakkunde bindol ko yowani, sara bindol ko yowani, so sirlima ala mo wondi hay goto ko yowani. Ɗo ko daridu, ɗo ko daridu, daridu piccuɗo ay kañum woni da oɗo da ko gotum. Nde noon windande 15 ɓiire nde oɗon jangi daridu piccuɗo so adima ko yowani ko daridu, hakkunde bindol ko yowani ko daridu, so woni sara bindol ko yowani ko daridu piccuɗo, so woni kañum tan yowani ko daridu piccuɗo. Nde noon paama daridu piccuɗo, daridu ko ni wayi. ƴette kuɗi mon e karneji mon, mbañirɗon jangon ɗigga, on koola koye mon, ƴewon bawɗo, ɗakkoɗon sara makko, o holla on, o walla on ha jon lawol. Ko musidɗo mon, giɗo mon so Allah, Yaya Ly, koye Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina, on jarama, wassalam.